en puɗɗorima inde Allah en juule nelaɗo mo jaam e kisal gone mum bandiraɓe musidɓe tedduɓe hettiyankoɓe golal média calsalte mum min calmini on min juurima on min ñaguinima on Allah moƴƴere moni kala ɗo woni ene woniri en calminiri ɗum hono noon en garti e jamma hande o aletare ne hawri 15 lewru colte mbiyen février hitande ujunnaje 2026 e nder yewtere meɗen kaale ka e joljole ɗeɗo kam koɗe politique hawritta koye jillu hoorejo leydi Mouhamadou Cheikh El Ghazouani e diwan Dande Maayo mbiyen ko ɓuri tentude e diwan walla e nokkure witende Gorgol e oɗo saaha eɗen gandi kala ɗo yeehi omo heewi wadde wonɗin konguɗi won walla wondiɓe makko e yaadiɓe makko wooda ko kaali walla boom taw ko lunduɓe makko kadi wooda ko kaali walla ni wooda haalɓe taw ni kaali tan koye inɗe wonde ɓiɓɓe ɗumen mana ɓiɓɓe leydi taw wonko jaaki ɗumen wonko saɗɗi ɗumen wonko woƴi ɗumen kaɗon goƴa wona taw ko haala mbawka yettademo walla mbawka yettade ɓadiɓe mo walla ni taw ko haala tan goytali nde wonno ko musalla neɗɗo so musama tan ɓe mbi woytoto hande noon e nder ɗiɗon sifaji mo bismiɗen o ko gandaɗo e wonon fannu won saabu ko neɗɗo mo wona koɗo so innama ina ande on woni musidɗo meɗen docteur Alassane Djemboudi Dia woni hen gandirta tan ko professeur Dia Alassane hayso en kaadi ɗon ɓe sikki ma famoy nde wonno ko gandaɗo o wona neɗɗo présenteteɗo mana baɗanteɗo andinore ɗum noon ko ɗo tan kaɗeten sababu haalaka walla bismago ngo walla yewtere nde hayso bismama wiɗen tan ko bismede kono mataw hay e men ɗo men ɗo o wona koɗo ko sababude windande fattam lamire nde o waɗi ko yoyti e haala kanko hoorejo leydi Mouhamadou Cheikh El Ghazouani walla ni hunde e haala he eyyi saabu wonɗo min gartu hen joni kanko Mouhamadou Cheikh El Ghazouani e nder ndeɗon haalande mataw kanko professeur Dia Alassane wonɗo fawi hen feɗendu makko eyyi ɗum ɗo noon hayso tawi wona on o haaldata mbiyen o haaldata ni koye ɓesgu o Mauritanie kono noon tawde ko windande nde walla ko haalande nde woni sababu bismago ngo ɗum waɗi keɗen ciftina haala ka ɗum noon ko adi foof dendi professeur mbeɗa wima jaam hiiri calmina bandiraɓe hettiyankoɓe yewtere meɗen kaale ka e nder golal média calsante mum jaam hiiri mi salmini bandiraɓe wonɓe golal média kala e kala bandiraɓe jogorɓe heɗoyade ndeɗo yewtere mi ñaguinima on Allah moƴƴere mi ñaagui Allah nde puɗɗortoɗen jaam gaynane jaam kadi so Allah jaaɓi amin ya rabbal alamin amin ɗum noon denɗi somi juumani mbeɗa sikki ɓurɗa jopade tan ko hunde e haalande makko kanko Mouhamadou Cheikh El Ghazouani hoorejo leydi Mauritanie ɗo wi wonde ɓiɓɓe leydi walla nono haaldi walla ɓesgu ngu so tawi wona noon kadi pewnira so keddima tan wonde prisonnier ji mana wonde e nder gueƴƴelle e gueɗe dillinɗe ɓerɗe mumen ko hen tan nangti mana e musallaji mumen o wi wooda ko wirti ɗumen ɓenni wooda ko jiyani walla wooda ko teppi ko fonno nawde yimɓe yeeso ɗum ɗon noon sen paami haala ka hayso tonguirama hono ni elle wonko joforo beele ɗum ɗon no paamirɗen firtata ko wonde yimɓeɓe ko goytoto ko potani haɓɓade hen tan hayso tawi o wiyani ko ɗum ɗo woni safaro mum walla ko ɗum ɗo woni safaro mum kanko o wi ko goytali ɗi no poti nattude hankadi e yimɓe kilno goɗɗum mataw ko jejjita ɗum ɗon kuccana goɗɗum beele ko ɗum ɗo woni ko ɗesi haalde beele anne ko ɗum ɗo woni ko enduɗa jabade eyyi dendi a jarama no kalirɗa ni mataw ala ko ɓeydete hen
e o no pamirɗen tan ko wiidemo wonde leñol walla no mbiɗani ɓesgu wawa yarude yeeso gaga yejjitani ko ɓenni hono no meɗen ni joni goytali ɗiɗo o yiɗi wiide kam o yiɗi jofade kam goytali gonɗiɗo ɗi ene poti dokkude hankkadi goytali noon so tawi ene dokka yataw wonko ko dokkinta ɗum ko ɗum woni caɗele ɗe a wawa wiide yo yimɓe goppu ko gonno e dow muɗum taw a addanani ɗumen goɗɗum ko poti nangude so tawi tan en ɓeydima labtitinde ɗum ɗo jofete ko wargoji badnoɗi eɗen gandi enen foof momtugol leñol mbiyen ko momtugol leñol ɓaadi ko ɗum wiyete ko passif humanitaire ɗo e nder Mauritanie kono eɗen gandi passif humanitaire ala ko firti halmere nde e hoore muɗum ala ko firti tawi ko gonga ko momtugol leñol wonno ɗon ko génocide ko wiyete eyyi ɗum ɗon noon waɗi eɗen gandi enen fof waɗi eɗen mbawi wiide ni ha joni ene jokki mataw fannuji goɗɗi kono ne jokki on génocide ko génocide physique ko warde yimɓe ko mumtude yimɓe ko yaltinde yimɓe leydi e ko nandi hen ɗum eɗen gandi waɗi hakkude 1989 e 1991 ha fayi 1992 eɗen mbawi ni wiide ha 93 par ce que eɗen gandi dande ma e nde ala ko kewani hen ɗiɗon duuɓi foof wargoji badnoɗi yimɓe riwaɓe leydi ndi torlaɓe hoynaɓe babiraɓe koyna yeeso ɓiɓɓe muɗumen ɓiɓɓe koyna yeeso babiraɓe muɗumen rewɓe koyne yeeso ɓiɓɓe mumen ala ko en jiyani ala ko waɗani e falde dande maayo nde ɗum ɗon noon ha e ñalawma hannde o eɗen gandi safraka joni noon a wawa arde mbiya yo jejjit ko kewno jaara yeeso taw ɗum ɗon nden ñawande ne woni ɗon nde ɗon uure ne woni ɗon safraka ɗum gasara ko ɗum tan ko min ni ɓeyti addandemi windude ko mbindumi ko mi hul taw ko gonga mi hul par ce que mi yi yimɓe ɓe ɓurmi heɓtinde e hare nde ene poɓɓana mawɗo leydi o e haalande muɗum to kay hayɗi ɗum hulɓinimi noon mbimi ɗum ɗo vraiment ne hawni mataw min ne wawi taw fammamuyam ne manque kono kam min no paamirmi ni so tawi ɓeɗo yimɓe ɓe ɓurmi heɓtinde paamirade noon ene ɗeɓi hawnade donc fammamuyam tan ko jejjite ko kewno jejjite ko ɓenni gaare ɓennen jaaren yeeso ɗum ɗon comme eɗen gandi wawa wonde gasara ko ɗum ɗo kam woni fammamuyam e haalande makko nder eyyi hol dalillaji ɓen foɓɓamɓe mana nde ɗon haalande beele ko wiide ko haali ko haala moƴƴo sen teskini wonde wona ɗum ɗon tan o haali ni kono noon o fuɗɗori elle ko wiide sinno ko sago makko o haala pular walla o haala soninke saabu ɗo ko nokku mana ko ɗiɗon leƴƴi ɓuuri hewde ɗo wiide elle way kono moccude ha uddirde damal haalda no yiɗi haalirde ni mana eɗen gandi o jogori haalde ko safarore ko pour elle wonde moccude omo wawno haalde ni ɗemgal gongal tawde kam omo andi hayso tawi wona pular o haali walla wona soni ko haali won ɗemgal gongal ngal o wawno haalde taw ni kewendi wonɓe ɗon ɓe mbawno ɗum nande ɗum ɗon ko hen gueɗel mataw ɗum ɗon ne jeeya ko weltini yimɓeɓe haala gotka ka ko hono kalɗo haala ka kalɗa ɗo henne yejjidde ko ɓenni yimɓe gona gotum yimɓe liggo leydi e sukaɓe hankkadi yo daro e sukaɓe ɓe ko kilni ko ne poti hilnade hankkadi ɓuural leydi eko nandi hen beele ɓe cikkuɗa ɓe mbiyata walla ɓe tumnoɗa wonde ko yimɓe fotɓe famde fotɓe yiide ko jopanaka ko ɗum ɗo tan woni ko nangi ko cikki wonde ko ɗum ɗo ko hunde fonde ɓamtade walla ɓamtede walla ko jogade mataw hoolare wona an woni kamɓe mataw ko jogade hoolare e hoorejo leydi ni gonɗinde ɗum saabu elle wona yaadiɓe makko ɓe tan jiiɗen walla nanɗen ne kaala haala ka ɗo haala ene waɗi hay wiyeteɓe ko opposant ji jimmi wiide ko ɗum noon min ko ɗum ni hulɓinimi ko opposant ji ɗi hulɓinimi ko gonga haala ka so tawi a hettima tan haala ka tan haala belka ko haala belka nan ɗon ko gonga no haala ka lelnirani no mbiruɗa ni guila fuɗɗode wiidemo wonde sinno ko sago makko haala e soninkore walla o haala e pular nde wonno ɓen goni ɗon kadi goɗɗum yanti hen omo haala ene fire donc yimɓeɓe mbawi hebde ko haalete ko en temps réel sen beelama ɗum ɗo kam koko hesɗi kono ɗum ɗo yimɓe potani farnorade ɗum par ce que ɗum ko fodde fotani wasde waade noon ko noon tan fonno waade guila adana mawɗo leydi so ari huccite yimɓe walla laamu so ari no huccite yimɓe ɓe haaldata ɓen foti haaldude mumen e ɗemgal ngal paamata ɗum ko kaadi fof nde wonno enen fof kadi ɓiɓɓe leydi ko
haala ka ne heewi mocce ko mbiyen ko suuɗi ko ɓuri heewde e ko feeñi ko e haala ka donc so tawi tan a haaɗe poklam ɗam mbiyata ko ne weeli o haali ko moƴƴi et cetera ko yooɗi e ko goonga ne waɗi hen en diwtata fof en mbiyata fof moƴƴani yo werle kono noon wiide mo wonde yo yimɓe jejjit ko wayni ɗum ɗon eɗen nganndi ɗum wonde ko nannaki ni nannaki kadi yimɓeɓe ene poti wattude haqqillaji no feewi par ce que wiyeede tan wonde président wi wonde il n'y a pas d'espoir pour un peuple qui accepte de rester prisonnier no mbiɗani d'un moment de son passé ewo kadi no mbiɗen ni hunde koko jokki hay sinno tan ni ɗum noon koko dartino gila ndeen ɓe ƴettani fannuji goɗɗi eɗen mbawi wiide mataw ne waɗi volonté ni yaarude yeeso kono noon wonde ko hunde nde koko jokki ñande fof koko jokki neɗɗo kay so tawi ne haala yaade golle muɗum président mi sikkan so tawi yimɓe mbawi jogade muɗum nden hoolare nde mbiyata bonno o hokkani yimɓe kene kolorimo gila o fuɗɗi en jii ɓeydi tan ko diwtugol kam mbiyen woni jibinamde leydi ndi en kaali haala to wona paleɓe ko ɓeydi joññeede ɗemde to baŋnge ɗum ɗo ji fof eɗen nganndi école hannde no wayi eɗen nganndi communiqué ji conseil des ministres ñande fof eɗen nganndi hol toɗɗeteeɓe toon eɗen nganndi laamu ngu no liggortoo donc so tawii wiide on haala muɗum yimɓe ne kooloo ɗum haa kene mbiyane ene toɓɓana ɗum mi sikkaani tan nden hoolaare ne woodi nden hoolaare kam fotaani wonde min kam e yiyandam nden hoolaare fotaani wonde sabu hoolaare yaadata koye golle ɗe noon dokkaani kene ko yimɓe ne kooloroomo donc jiɗmi tan ko yo yimɓe ndento no feewi eɗen poti rentade no feewi ko haala ko no mbiɗon joni ni ko feeñe haala ko suuɗi hen ko ɓuri heewde ko gonga haala ka tan so nangi ɗum noon ene weeli mais ko sigi se cache derrière le non dit ɓuri heewde ko e ce qui a été dit c'est ça qui est dangereux wadde sen paami gonɗa koye wiide ko wonko foti wattede hakkille ko wona tan ko yimɓe nanata ko yimɓe mbasa ƴeewde tan haala mataw kadi ƴeewa golle ɗe beele golle ɗe ne luurdi walla ala e ko joomum haalata ko eyyi ko haalaka ni hoore muɗum haalaka ni e hoore muɗum kanko fof e welde ka moƴƴani saabu haalaka yiɗi wiidema ko yaa yejjit ko ɓenni so tawi a ƴowtinima tan no fewi firti tan ko jejjite ko ɓenni gaare jeehen ɓennen ɗum enen noon a yejjidde ko ɓenni saabu ko ɓenni ko bonande mawde wona tan wonande leñol janangol ngol ko bonande wonande leydi ndi fof ha hande so tawi leydi ndi de teppi ko ɓenni ko waɗi ɗum ete mbiɗen ko ɓenni ko gasani ɓennani ni ko gonga so tawi eɗen kaldi ha feewa wiide ɓenni saabu mbiɗen ko ha joni jokki mataw ƴetti ko fannuji goɗɗi saabu hande jamanu koko waydi eɗen gandi wargoji no waɗirta ni walla riwde yimɓe e leydi no waɗirta ni natti wawde waɗirede noon hande donc ƴetti ko fannuji goɗɗi to banggue ɗemde to banggue riwtude yimɓe to banggue jangde to banggue nomination ngaji to banggue responsabilité ji ɗum ɗon fof donc ɗum ɗon ko neɗɗo ko riddanno ko so dartaki neɗɗo fotani dartade ko ɗum tan woni ɗon joni noon so tawi discours fof e welde discours on weeli mais sa ƴeewi discours on heewi incohérence uji kanko so fuɗɗorima wiide yo yimɓe jejji ɗum ɗon fof gardina ɓinngu leydago yimɓe fof poti ɓinngu leydago yimɓe potani fuɗɗorto ko laamu ngu hoore muɗum toɗɗata yimɓe ɗo holto base hol critére uji ɓe toɗɗirta yimɓe ɓe toɗɗira yimɓe ko fawade e kinde fawade e tribuji fawade e leñol e ko nanndi heen ko ɗum woni ɗon gouvernement sene toɗɗe ko ɗiɗon critére uji mbaɗɗe yeeso ɗum ko tribalisme woni ɗon wani régionalisme an joni ɗo jeeɗa ɗo ko diwan mbon so tawi bonɗaji ne woodi ministre a wawa wonde ministre tan ko on iwani ko nanndi heen ɗum enen fof eɗen nganndi ɗum donc ɗum ɗon nan ɗon ɗeɗon golle nan ɗon ne jokki joomum a wawa arde hannde weyi yimɓe fof poti kadi wonko yiɗi joofade so o wi wonde nder leydi ndi leƴƴi ɗi fof dañi caɗele hakkunde majje koye majje kala leñol leptigo ɗoppol kadi nder leƴƴi ɗi koye ko ɗumen yimɓeɓe ne leptodirano ene jokki leptodirde ɗum ɗo fof ko gonga ko noon ɗum ɗo fof ko no mbiyeten ni ko yidde yolde lingu noon nden hay goto wawa yolde ɗum so tawi en ƴetti expression française on noyer le poisson lingu hay goto wawa yolde lingu a wawa ɗum yolde nder ndiyam saabu ko yidde yolde ko
bone mo kalden ɗo joni o woni bone momtugol o bone génocide o way ko wiide onon poftine min ko goyton ko wona onon tan gonde caɗele yimɓe fof ne gonde caɗele so ɗon mbawi hankadi daƴƴon yimɓe bahlira e goɗon hello paya hello wonko elle ko ɗum woni tingol ko ɗum woni ɗon kono so tawi o wi leƴƴi ɗi ene ranno leƴƴi ɗi ne leptodiranno ɗum koko ɓenni ɗum wona e oɗo indépendance ɗum so woodi no wodde ko mataw koye nder so ma yimɓe dutto to woɗɗi nde Mauritanie hoore mum woodani nde par ce que leƴƴi ɗi kanji tan gurduno ɗo en gila Mauritanie woodani leƴƴi ɗi ngadi Mauritanie eɗen ngandi ɗumen donc leƴƴi ɗi nden effectivement ne jalodiranno ɗum ko gonga goto fof ne yananno e goɗɗo ne wanno hareji ne wanno ala ko woodano hen kono noon kay hande ko laamu leydi ndi fuɗɗi ko leydi ndi woodi ko leydi ndi heeɓi jeyɗo ɗum ko à partir de 1960 haña o leñol leptugol gongol ɗo kay wona ɗum kay ne laabti hande enen kay ɗum noon ko leñol ni wonno ko jam mbimi professeur ene waɗi toɓɓe ɗiɗi ko gonga haalani ɗum e windande he kono min kam mamin namdo so tawi aɗa jogui hen yiyande toɓɓere hen wotere ko bangyo bangɗo yaruno ɗo yeehi ene waɗi kam yimɓe wonduɓe laamu yo wonko arduɓe hen yo wonko joguiɓe poste uji kono ko wiyoɓe wonde Mouhamadoul Cheikh Lassani ene handi e 3e mandat anda aɗa woni yiyande ma e ɗum so tawi anne aɗa yaadi hen mataw sa yaadani hen kadi holko wonata hen eyyi mami ar hen ko moɗi tan timminde seeɗa miijam ɗo haalata leƴƴi ɗi bisimilla mbimi ko Mauritanie fuɗɗi ko Mauritanie heeɓi jeytare muɗum ko hay leñol gotol yanani e gongol ngol ɗum yo labtan yimɓe ko laamu ɓi leñol fawi ɗum e leƴƴi keddiɗi ɗi ko laamu ƴetti yani leñol gongol woni événement ji kalten ɗo ɗi jeten ɗo o ko laamu waɗna goɗɗo ɗum ɗon noon ɗum o wiya yo heptine ko ɗum ronka yo heptine ko ɗum ronka safre ko ɗum woni ko mbiyeten ene jokki ha e ñalawma hannde o donc ɗum ɗon wawa nawde ko yiɗi nawod so wi leƴƴi nder koye muɗumen pondani leƴƴi man ene toñodiri ko naata leƴƴi ɗi e koye muɗumen ɗum kadi ne woodi eɗen gandi leƴƴi meɗen fof ne mbaɗi kinde sa wi kinde noon a wi yimɓe pondaka effectivement ɗum yimɓe pondaka kono ɗum ɗo foof kadi o jogaki cuusal yettinde miijo makko ha labta yo yettin yo haal ha laaɓa ha laaɓa o haala ko wiyata nder leƴƴi ɗi yimɓeɓe ne toñodira hen ɗum ɗo foof ne foti yettinede so tawi noon wi hande citoyenneté wodani ndiɗo leydi citoyenneté wodani saabu laamu nan ɗo joñi ɓiɓɓe leydi kono kadi e nder leƴƴi ɗi e koye muɗumen no mbiɗen ni yimɓeɓe pondaka donc ɗum ɗo foof ko frein ji to wonande citoyenneté joni noon pour artude ko fate mandat 3e mandat ɗum kam en jiino Aziz kadi nde gaynata nde yimɓe wullatnoɓe ɗo hen 3e Aziz pour mandat ɓe ko hono muɗumen tan hannde gonɗo hen ne ngullanam kanko 3e mandat yimɓeɓe ala ko gonɗini ko ɗum woni caɗele ɗe yimɓeɓe ala fof ko gonɗini 3e mandat Ghazouani hannde ko 2e mandat muɗum yarata kono haydara presque en jiyani presque premier mandat o kam haydara waɗano hay réalisation aji seeɗa fuɗɗoto ɗum nindiri mata koye 2e ɗum donc on kadi no mbi jokki ha joni riwtude ɓiɓɓe leydi ene politique tan discrimination gonnoɗo exclusion gonnoɗo on kay so tawi hannde ko fuutankoɓe darotoon mbiyan ɗum 3e mandat eɗen gandi kam ala ɗo yetti ala ko ɓe gonɗini wiyoɓe noon ɓe ala ko gonɗini sowona koye muɗumen donc ko ɗum tan mbawmata wiide hen e toɓɓere wonde nde jinnomi kadi kaala ko affaire dialogue jopanoɗo ɗum waɗi ni mbe sikki oɗo tourné e saaha nde waɗi nde so tawi kadi kaaɗo haala honno mbiruɗa ni ene haale e leyne ɗisi lurdude seeɗa e weeyo yahongo ngo woni ɗum ko ɓooyani ko mbe sikki yontere mayde ɗo nde tan landa ira e wondiɓe mum e yaadiɓe mum e seppoji ɗi mbanno waɗi ɗo ene répression bonɗo ganduɗa waɗi gañiɓe ha heewi ko wona ɗum won coalition jinnoɗo wadde jonde muɗum ina fuɗɗo golle ne uddita mana kelle mum golle wonno koto galle sukaɓe ɓoyɗo ko landa AJDMR fedde ira fedde mbe sikki hay parti Mouhamadoul Abdoul Aziz ne jeeya hen e woɗɓe kono noon jomumen kadi kaɗa kañumen foof e wonde parti ji keptinaɗi walla won hen kanko parti ji keptinaɗi woni ko wayno AJDMR walla landa Mouhamadoul Abdoul Aziz e ko nandi hen
e ɗum ɗon fof joomen kadi nana mbiya enen jaha dialogue kadi wiya yiɗa ko yo wat deeƴal kadi yimɓe fof yo ngar tawtore e ko abbiri hen holno jiiruɗa dialogue kaaleteɗo o beele aɗa gonɗini ene waɗi koɓe mbiyata nunɗal to banggue laamu ene yiiɗi uddirde damal kadi yiiɗi ko deeƴal min mboɗo sikki yimɓeɓe mataw jiɗi yaade dialogue tan ha ɓurti heddi han kadi ene pewno mataw ɓe nderɗo e dialogue o ɗum kadi ne famni kono kam no mbiɗani ni effectivement dialogue o yaadani e ɗeɗo gueɗe mbaɗani kanko président o nde haalata to nde nden effectivement yimɓe irani piyeɗo hene te ala ko mbaɗi ala ko mbi sowona dariɓe ne mbaɗa sitin yesso commissariat te ko haala maccugagu justement ko wiyata nder leƴƴi ɗi ne waɗi toñanggue hakkude membre uji leƴƴi koye muɗumen ko ɗum ɗon wonno ɗon ko maccugagu noon ka maccugagu jomumen garine nde noos tuumaɗo maccugagu o woppita ɓeyto piya te ala ko mbaɗi sowona darade e yesso commissariat ɗum eɗen gandi gonɗani ɗum kam holli wonde ko haalata ko gonɗani hen so tawi wiide ko yimɓe fof ponda abbiti ɗum no mbiɗen ni caggal ɗum ɗeɗo balɗe effectivement coalition pour l'alternance démocratique en 2029 woni 4 coalition kesso jibinaɗo joni no mbiɗa ni woni hen ko AJDMRN woni hen ko Ragen woni hen ko ira e woɗɓe on coalition kadi haɗama wadde meeting mo fonno wadde eɗen gandi ɗum ɗo foof rewani lawol donc ɗum ɗo foof kam ne hollita wonde hoolare nde kalannoɗa joni nde ala ɗo place neɗɗo wawa hoolade neɗɗo a wawa wiide aɗa hokka neɗɗo junngo gayena ɗum nene ɗum kadi aɗa heftira junngo ngo junngo ma nano ko dokkirɗa junngo ñaama ko donc firti tan kam ko gonɗani waɗɗananimo kanko so tawi dialogue ene jogori waɗoyede mataw dialogue o jogori addude ko ene wawi taw ko willeteɗo en troisiéme mandat ko ene gasa taw ko ɗum woni ko mairete toon ko ene gasa wonde en tout cas dialogue o kam gonɗani so tawi ɗiɗo condition ngaji jokki par ce que dialogue sene waɗa effectivement foti wadde ko taw situation ne apaisa taw yimɓe taw deeƴre ne woodi deeƴre noon wodirta ko mbasa toñde laamu fotani toñde yimɓe ha tengti noon so tawi laamu noddi yimɓe yo ngar joddo e muɗum yimɓe fof ngar joddo e muɗum donc ɗum ɗo kam firti tan ko oɗo dialogue so Allah min kam mi hoolaki heddi noon ko Allah andi kono kam mi hoolaki ko jogori jibinde kadi ni oɗon kam ha joni yo jooɗo gila foti jooɗade ha joni oɗon kam yo jooɗo mon tan dirtinen ɗum waɗi ni hewɓe hiñoɓe ene mbiya mata ko ɗum diversion tan mana ko yo hakkillaji yimɓe yo jow hen tan taw jomum enen jokka mana pour gagner du temps daña yettinde ko jiiɗi yettinde ko taw kadi wonko pewjata goɗɗum less beela a hulani ko ɗen peeje ha joni dogar ɗum ɗon c'est très plausible kanko mawɗo leydi yo ɗum ɗon omo foori hen eɗen gandi premier mandat makko foof premier mandat o fof no wurno pratiquement omo fontiri yimɓe ko dialogue koko waɗata ha yeehi ha dernière minute dialogue waɗani finalement le seul dialogue baɗɗo wona dialogue ni mataw mbiyata tan jonde hakkude opposition e laamu koko faate élection ngaji oɗon ciftora élection ngaji ɓenɗo en législative uɗɗi waɗi jonde hakkude ministère de l' intérieur à ce moment là e landaji kono dialogue waɗorani eɗen gandi ko pendant presque 3 ans walla ɗum majum wiya dialogue ne foti wadde préparatif uji mbaɗa min hooram ni nden mbo jeeyano e investisnoɓe e oɗon dialogue kono dialogue o gasani donc ne wawi taw kadi ko ɗum kadi o wattata ɗo hen pour gagner du temps effectivement ne wawi wonde noon denɗi a jarama mi anda so tawi wonko jiɗɗa haalde goɗɗum ko yowiti e toɓɓere nde kalten nde so wona ɗum mataw ko ɗo mbaynorde ɗum noon bisimilla tawi wonko jinɗa haalde ko ponnomi namdade mi namdaki walla wonɗo jinnoɗa jokkirde walla lugguiɗinade eyyi ko wiide tan yimɓeɓe ne poti lugguitinade justement e ko haalate ko yimɓe ne poti wadde très attention c'est vrai que discours haswani o sa ƴettiri ɗum ni tan haaɗe pok lamɗam discours o ala ko ɓuri ɗum welde kono noon sa yeehi seeɗa tan ma taw wonde ko piége aji kewɗi goni hen donc enenne kadi eɗen kawni tan eɗen jaawi mi anda eɗen jogui ɗeɗon caɗele eɗen jaawi wona yejjidde walla ɗum mi anda ko en laabdeɗi mi anda eɗen jaawi dal woppude wona gueɗe tan goppiren noon hunde ɓenna kono ɗum ɗo fotani woppede ɓennira ni hen par ce que oɗo discours c'est très dangereux en apparence c'est un bon discours et cetera mais à l'intérieur ko soomi hen ko no mbiɗen ni ko soomi ko suuɗi hen ko ɓuuri hewde eko feeñi ko donc ɗum ɗo yimɓe poti rentade ɗum wona tan par rapport à discours haswan par rapport à ko kewata e nder leydi ndi ko foof eɗen jaawi wonde optimiste par rapport à des questions alors que taw en potani wonde ɗum no mbimami ni min oɗo ala ko addnimi réagise de oɗo discours so wona hulde par ce que mi hul so Allah taw ko gonga mi hul par ce que wonɓe jiimi yimɓe ɓe ɓurmi heɓtinde e haare
ene manque discours o ñingani hen eyyi ene beltani ɗum ñingani hen haydara alors que discours o ko ñingoje ɓole woni hen ñingoje ɓole woni hen aɗa andi professeur ciftortumi tan min kam hankkadi aɗa andi soɓe mbi wonde so mbarodi warino jinnaɗo ma kala nde jiiɗa ciirtol jamma sa renaki tan hankkadi cikka min kam cikka ɗon koye hakkillam hen woni hankkadi min hakkillam hankkadi ñawi aɗa andi loi d' orientation pour l' éducation sa e natirka hen e weeli cukalel fof ma fuɗɗoto ɗemgal muɗum ma janggu ɗemgal mum hankkadi gande fof jomum yen kaaɗi ɗon tan hankkadi goni e foɓɓude eywa nder o noon woni toon ko wonde ɗemɗe ɗe ɗe goni koye waɗede expérimenté mana ɗe goni koye jarribede e sahade ɗemɗe ɗe jarribetede mana matiére aji scientifique fof jangguete koye nder ɗemgal arabe aɗa andi matiére aji scientifique ko ɗum tan woni ko heddino e ɗum ɗo kala mo lugguiɗinaɗo ɗon miijo mum ko on woni faama tan wiyata tan ko ɗemɗe ɗe tawde woni ɗe jangganoka ɗene puɗɗe e jangguede wadde wonko daña hen ko ɗum wonno caɗele yimɓe a yii hande ɗo nawi yimɓe mbiɗa sikki hankkadi kam laaɓi ko heddi ko foof noon hay woni ko kalata ɗo e oɗo discours fof koni wayi kala gueɗe ɗe ganduɗa ɗe laamu ƴetti koni natirta hen fuɗɗoro haala belka walla dow o waɗa toon laalto waɗa peinture ha yooɗa taw nder o noon ko musiba woni hen hankkadi yimɓe mbiɗa sikki poti hankkadi wattude lugguiɗinade gueɗe baaɗe ni ƴewde joni kam wona jayriyanke haalata mataw ko ɓiɗɗo leydi tan haalata beele wawde famde gueɗe garoje e nder ɗe beele ɗum ɗo ne siftinanima jimmi wiide loi d' orientation saabu kadi saɗa tesko loi d' orientation waɗino ɗo koɓe mbiyata journée concertation ɗum na ɗo hen pour gagner du temps tan e taw noon jomumen gonno koye defde babi mumen nde yonti deftude nde eɗen gandi ko rewi hen eyyi c'était le même contexte aɗa andi loi d' orientation no mbiɗani ɓe mbaɗi ko des journées de concertation taw wona concertation eɗen gandi ɗen fof wona concertation kono ɗin journée ji kadi ne mbaɗi nde taw nden kadi dialogue ene miroite ene wiye ma dialogue wat ha yimɓe kawani mbi holko journée de concertation ngaji mbaɗirta taw dialogue ne yimɓe paye dialogue ɗiɗo haalluji foti haalede ko dialogue no oɗo discours makko ni kadi ko haalito ko foti haalede ko dialogue won tan ken ɓeydani hen e tourné makko ko jiɗɗen seeɗa mataw ko ɗo wi wonde sukaɓe mortannaɓe jiiɗa liggey wonde pasatamoɗen fof koye connexion ngaji ko arani en occupé 70% e liggey mortan ɗum ɗo kadi ko haala ka moƴƴani ka waɗaka barke fotani ummade huno mofto leydi eɗen gandi déjà hono police walla nawɗo étranger ji joni kadi so tawi wonti ko mawɗo leydi hoore mum mantata yimɓe contre étranger ji ɗum ɗo kam eɗen gandi fayani moƴƴi ɗum ɗo kadi ko en foti ñingede no feewi voilà donc ɗum kam wonno essentiel ko jejjiɗen hen ko wallahi a jarama no feewi dendi yo Allah yoɓe moƴƴere ɗum noon nde jiɗɗa ko garta jarama seydi Gueye en beltima no feewi kadi a waɗi bettani en a waɗi ko fadano e ma kadi a waɗi no gowɗa wadde yo Allah yoɓe moƴƴere kadi amin beltanma e windande nde mata ko ni tan woni noon dañirɗen en mbino eɗen pula ɗum mbatten windande nde e pular kono mbiɗen kadi mata sen mbaɗi ɗum e haala ɓurata kadi webde wonde ɓurata webde hebde ni woni noon pellirɗen gara tawde wasa wonde wuttede fonde e jullare tawde ko an woni jomum ɗum noon Allah jarama laaɓi no fewi yo Allah yo moƴƴere seydi Dia jarama ɗum noon bandiraɓe musidɓe Gollal Média calsalte mum ko ɗo min kadra e moɗon e yewtere meɗen kaale ka ganduɗa hande wonno koɗo meɗen koɗo yewtere nde ko musidɗo meɗen docteur professeur Dia Alassane yo Allah yo moƴƴere ha saaha goɗɗo so Allah jaaɓi kiire jaam